ñalawma ndiyam. Windere nde ina mawnina ñalawma teddiniraaɗo ndiyam. Ndiyam eɗen nganndi kam aade waawa wuurde ɗo ndiyam ala. Fittaandu hay wootru tagooje Allah ɗe. Woni neɗɗo, woni kullel, woni puɗi waawa wuurde ɗo ndiyam ala. Te eɗen nganndi leydi ndi ko ɓuren heewde 70 muɗum pecce e nder temedere ko ndiyam. Kono ko ndiyam ɓuren heewde ko kaɗɗam. Belɗam ɗam lombi koye nder hakkunde leyɗele ɗe. Ɗe ndiyam toɓoli ɗi natti heewde te ko woni e nder les leydi ko nana ɓeydo ɓeɓde nde wonno toɓoli ɗi natti heewde ko tellotono kadi kadi ustima. Maaje belɗe ɗe ngulekiki e waylo waylo ngona e waylo weeyo ngo saabima ha maaje ɗe kadi min gustima. Maaje mawɗe noon ne ngoodi mbawde rokkirde ndiyam kono ronki heɓdinde yimɓe ɓe fof. Ɗum ɗo noon e nder Sénégal ha waɗini peeje ɗe gandanɗa ko ɗiɗi mawɗe ɗe ganduɗa hen feere wiyete ko OMVS, feere wonde nde ko MVG. Ɗum ɗon ko peeje ngam alɗinde maaje ɗiɗi, ngoyo ko maayo mawngo Sénégal, ngoyo ko maayo mawngo Gambie. Ɗum ɗon kadi ko huunde tan e peeje ngam wallude yimɓe heɓde ndiyam.